Assalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Musidal e towlodal Fuuta Jaloo, wonɓe ka Tabital Pulaaku ɗo, haa hewta Ginenɓe moƴƴuɓe ɓen fow, kala ka ɓe woniri e nder aduna on. Haray miɗo anndintinde on ko annduɗon. Haray ilande ma men nodditi diiwe ɗen jeenay, ñande 9 février 2020, heɓande ma ɗo o. Haray buy e mon no heli leɗɗe ga noppi mu'un, jaɓaali nootaade noddaango ngon. Ngo noddaango ko Allah subhanahu wa taala on yamiri men yo men noddu on. Haray men waɗi ko Allah Laamɗo yamiri men kon. Ko onon farli nootagol, maa ronkugol nootagol. Nootagol ngol ko nootagol yamiraare Allah subhanahu wa taala nden. Ronkugol nootagol ko lunndagol yamiroore Allah subhanahu wa taala nden. Haray humpaaɓe anndugol ɓen ko honɗum Mamadi Doumbouya e Aboubacar e Camara Idi Amin e wawɓe wano ɓen ɗon fondani en. Humpaaɓe ɓen ɗum no duwa ndaarde ko woni feƴƴude kon fewndo ɗo ni ka leydi me'en. No woodi jooɗiiɓe haa weetaango hannde, saliiɓe ɗaɓɓitude pehe ɗen, saliiɓe yo men yiitudu, men halda, men annda ko honno dartortoɗen. Haray ɓen haa kawni ɗo no waɗi hakkille maɓɓe e wonde jamaa on immoto. Ɓe wowla fii société civile. Ɓe wowla fii immotooɓe ɓen immora wa biƴƴe ɓuɓɓinaaɗe, hara ko leƴƴi ɗin fow immodi, hakkille maɓɓe haa kawni ɗo, kamɓe koye ɗum ɗon hakkille maɓɓe ɗe yowii. Haray ko ɗum ɓe miiji immoto, raɗooɓe putschiste ɓe, ɓe hetta leydi ndin, ɓe jooɗi e wowlugol haala colli. Haray no hulɓinii ɓe tawara haa weetaango hannde. Wiyaaɓe no joomira ganndal, no joomira haqqille. Hara ɓe sali ndaarde ko feƴƴi e hoore meɗen kon. Ɓe sali ndaarde ko fewndi e hoore meɗen kon. Ɓe annda ko honɗum saati e hoore me'en. O haray Mamadi Doumbouya e bandiiji makko ɗin, Idi Amin e Bala Samoura e Amara Camara e bandiiji hedditiiɗi ɗin e Général Sékouba Konaté, neene e baaba o bone ko rondi ɓen. Haa hewti Alpha Condé, faaminɗo ko coup d'état o waɗa, hara ko ɓe halduɓe. Hara ɓen fuɗɗi en hollude ko honɗum saati e hoore men. Hekki hanki ɓe felli sagata me'en. Hanki ɓe felli sagata me'en. Ɗum ko anndingol on wonde si no woodi e mon jooɗiiɓe no kamba, si 31 décembre hewti, haray laamu maɓɓe ngun lanni. Haray ko hollugol on ko honɗum saati e hoore mo'on. Ɓe fellay on har hay on memminaaki tawo. Ko on anndu si on memminoyke, ko honɗum ɓe fondani on. Si tawi ɓe wari on, wona mouvement, wona manifestation. No deƴƴi hok, hiɓe immaade ɓe hayloo. Ɓe fellira on wa barooɗi. Hara hay on memminaaki. Idi Amin en no wowlude fii joɗɗintingol PA-ji ɗin. Hiɓe ƴetti yinkoy fuufa fuuhoy, formi koy ko raɓɓiɗi, jonni koy pinka, ɓorni koy tenue. Hiɓe haalani ɓen koy ɓe waru on. O fellugol on ko fuɗɗii ɗo, ko warugol ɓerɗe mooɗon ɗen hara on memminaaki. Ko yo on anndu ɓe no fondi wonde si ɓe hirsi on, on fow mo on, onon Fulɓe Fuuta saliiɓe immaade ɓen, si ɓe hirsi on, on fow mo on, si ɓe loowi on fow mo on e ngayka, ɓe puusi leydi e hoore mo on, Hiɓe wakkilii. Kono laamu ngu ɓe jogitii ngun, ngu ɓe jogitii ngun wonde ɓe heɓida e mum, ɓe anniyaki ko accutude. Kala miijiiɗo wonde o yewtay ɗo haa o faamina Gine en fow wonde ko ɓe immodu. Hiɓe ƴetti pinka sennditi e leydi ndin fow. Hiɓe ƴetti jawle meɗen ɗen, hiɓe ñammini weelaaɓe. Ɓen no immii no waɗde jeliyaagal e waccugol ɓe ka nder leydi ga men, ka ɓaawo leydi. So miijike wonde ɓen accitiray laamu ngun, hara wonaa jahannama huɓɓa e maɓɓe. Hara on miijike fenaande, hara on ɗayni hoore mon. Mi anndina on non, nano moƴƴa mi wolan ɗo mi filloo. Onon wonuɓe yimude penaale e noppi jamaa on ɗaynugol ɓe. Si min immanike Dumbuya e dakki wonɗi ɓaawo makko ɗin, ko onon min adorta. Onon ɓe naafiqiiɓe, faasiqiiɓe. Onon ɓe wonuɓe bonnude hakkille jamaa on. Onon ɓe wonuɓe découragede wonduɓe e ndimu. Onon ɓe wonɓe découragede artuɓe mantaaɓe me'en kaakaraaji Fuuta Jaloo ɗin. Ñinnuɗi ɗin diina Lislaam e leydi me'en ndin. Tabintinɗi ɗin goonga e leydi me'en ndin. Mooɓindirɓe ɓen Ginenɓe ɓen fow fewji ɓe, ardii ɓe. Artuɓe ɓen, ɓen ɗon. Si Allah Lamɗo on jaɓi, meɗen roni ɓe golle maɓɓe kelɗuɗe ɗen. Min golle ɗen golle kelɗuɗe. Si Allah Lamɗo on jaɓi, kala mbatulaajo yaltinɗo hoore mum e leñol ngol, waɗi hoore mum neɗɗo fuufaafuujo, jokki ayɓe amen ɓen no lorrude men, no warde men. O suka fellaaɗo hekki hanki Kabili, e o suka fellaaɗo hanki Bambeto. Ko onon huɗaaɓe ittaaɓe barki tawtuɓe ɓen ɗi bandiiji ƴakkayɗi drogue. Ko onon ɓe woni sabu e ɓe wari. Onon mawɓe bonɓe, hikkorɓe Fuuta Jaloo, wonɓe ɓen du'anaade ɓe putschiste ɓe. On ñobbay defte mon ɗe yalton Lagine no on anndira. Fellitane hoore mon on. Ko on ɗon toraade Allah, ko Allah haajaaka e tornde mon Allah. Parce que Allah no suti on nunɗa, on feewa. Allah no suti hiɗon dekkude ngeenaari. Kala mawɗo dekkuɗo ngeenaari Fuuta Jaloo, o immi o du'anii Dumbuya en, Allah naaday mo jahannama. O waɗay men sabu men meƴƴa on tigi jahannama. E nder kono e ɓaay bawgal Allah. Fellitane ɗum hoore mon. Kala miijiiɗo o waɗay naafiqiyaagal ɗo, o tippa koyngal goo ɗo, o tippa ngala to, haray on tigi anndaa ko o golli. Haray o anndaa ko o golli. Onon kaakaraaji Fuuta Jaloo immiiɗi datti ɗin, ɗuyte haala kan. Immee ko fewndo ɗo o. Tefee ko honto antenji ɗin woni. Yahee puuson président antenji ɗin, yeƴee ɓe haa ɓe immoo, yo ɓe finu. Ɓondinee soodugol kartije ɗee. Mooɓen peeɗe fuɗɗortoɗen ɗen. Si en mooɓii peeɗe fuɗɗortoɗen ɗen, en fuɗɗoto. Ilande ma 31 décembre, ilande ma 1er janvier. Haray alaa ko tongi hay huunde. Hara yiitudugol, mooɓondirgol, waɗugol ɗelto ɓalli on e nder ko raɓɓiɗi. Bamba cabbi ɗi ɓe bambi ɗin, meƴƴa jahannama e maɓɓe, haray ɗum koko fewndi. Mi nani o suka fellaaɗo hanki, aaden makko hikkorɗo Belgique ga, no inna no torani mo du'a. No inna yo tori Allah fii yo Allah halku gendarmejo felluɗo mo on. Baaba, wonaa ɗum woni solution. Yo Allah hinno fure on, o yaafoo mo, o sukka mo woni kawsar, naada mo aljanna. Kono an, si tawi hara an ko ɗum ɗon woni laawol maaɗa ngol, huɗugol felluɗo mo on, e awa huɗay hikka. Si tawi ko felluɗo mo aaden men on wo huɗete, yo Allah halku mo. A inna enen mara juuɗe, a inna enen mara ɓernde, a inna enen mara pehe. Fuufa fuyaagal alaa ɓurde ɗum. An si ko Belgique ɗo jooɗorɗaa, hiɗa anndi ko no jooɗorɗon Belgique ɗo. Ɗon ƴetti juuɗe mon ɗen ɓisi ka deeɗi mon. On worɓe mon, on rewɓe mon. On dunca, on walka, on humata, on huntata. Mo hunti o jonni on acci ton. Ɗon deƴƴira berɗe mboboy, ɗon sikka on suuɗoto ɗo haa daɗon. Jammo wo immoɗon ɗo yo laawo. Onon jooɗi Belgique ɗo ɓe. Jammo wo jammo. Immoɗon ɗo yo laawo. Si on sikki on daɗi, on jotto ɗo. Ya on Lagine, ɓay ɗon darni cuun ton, yiidon e ɓeynguure nden, nango laawol mon, dogon arton. Neɓatara ɗum helti. Si on jooɗike ɗo, haa ɓe jooɗike, ɓe siñi ɗaɗi. Min immike ɓa, pellet min immoto, inchallah. Si min mo soni maayo hannde, miɗo acci immotooɓe. Ɓe immotooɓe naada jahannama e ɓe jooɗiiɓe hoore men. Ila duuɓi 67, no wadde ko Allah yiɗa, ko Allah yarlaaki. E nder ɗe balɗe ɗo, si Allah lamɗo on jaɓi, mi adresse to e lamɓe Occident ɓen, wonɓe wadde naafiqiyaagal ton, no tambiti Dumbuya en, no faamin tambitaaki ɓe, mi wolnay ɓe ko naatta e noppi maɓɓe. Yo ɓe anndu wonde ko woni o no mari ka haaɗi, ko woni o no mari ka dari, ko luttata o ko laamu Allah ngun. Muulumeele e naafiqiyaagal maɓɓe ngal e waddindirgol ɓaleeɓe ɓen, ɓe golliɗen golle. Ilande maɓɓe colonisé heɓande ma ɗo ɓe jokki. Ɓe darnay ɗum. Si ɓe darnaa ɗum, ɓe hoosay koose ɗen. Mi hollay ɓe ɗum no ɓe nanirta e bawgal Allah. Onon jooɗiiɓe gaa ɓen sikki on hewtiti, sikki ɗon ɓaari. Si Allah lamɗo jaɓi, min immoto min ukka jahannama e jooɗiiɓe hoore men ɓen. Allah lamɗo walla e men ɗum waɗa. Si ɗum tabiti, onon saliiɓe taweede ɓen ga ciftiro. On sittinay ɓe on, ɓe on warde ɗo ndi menen hettuɓe leydi ndin ɓe on tuma. On fow e mon on aray randon compte golle mon bonɗe ɗen. On aray randon compte naafiqiyaagal mon e faasiqiyaagal mooɗon ngal. On aray randon compte ko lunndiɗon ko yamiroore Allah nden, saliɗon dartaade heeferɓe ɓen, tambitiɗon ɓe, ɓe jooɗo hoore amen. Onon politicien ɓe yurtiri ɓaawo UFDG, no faamini so wonaa Sellu Dali wonaa gooto, hiɗon jooɗodi e makko. So ndaari on tawi o suusaa reedu, ɓaa Allah tagaa fof waɗi mo dattiiɗo, waɗi mo ngorɗuɗo, waɗi mo haɓɓuɗo tuuba. Si on tawi wonde ko administrateur jo, ko si on jonni mo ko ɓutti kon dok, ko ɗum ɗo o waawata gollirde. Onon immoɗon ɓaawo makko, wonaa on boobooɓe, he ko mayɗo darante, wuurɗo darna e hoore mum. Onon immoɗon dartoɗon, daroɗen, dartoɗen, raɗoɗen ɗi mbabbi jooɗiiɗi hoore men, hetten leydi ndin. On tuma si ɗo yiɗani mo jeɓal laamu, ɓayri ko administrateur jo ko aaden, si o jonnaama ko ɓutti ɓuuɓi kon o golliray. E ɓayri noon ko ɓutti ɓuuɓi heɓotaako ka nder yiite. Laamu ngun ka nder yiite ngu woni. Mo henndoto ngu a jaɓay sumude haa hetta ngu. Si Allah lamɗon jaɓi, si lutti a yimɓe 100 men dartoto. E bawgal Allah men foolay. Men foolay ko ɓurna tagi Muhammad sallallahu alaihi wasallam e sahaaba mum ɓen fooluno Badri. Men foolay ko manta men ɓen yimɓe 99 fooluno kon Talansan. Men foolay ko Almaami Umaar e konu mum ngu fooloyno Turban. Men foolay e bawgal Allah. Haray onon sukaaɓe imme dattoɗon, kono hittine, ɗuyte haala kan. Ɗuyte haala kan ka tabital pulaaku ɗo. Pulaaku ngun tabitata en hetta leydi meɗen ndin. On yii ko woni feƴƴude kon takko men ɗon. Fewndo ɗo ɓe lannaali huuɓindaade situation, kono neeɓataa. Jooɗiiɓe Lagine ɓen, he mari njaatigi maɓɓe ɓen e ɗen leyɗe taar ɗon fow. Sago maɓɓe kamɓe laamoto. Sa nani Idi Amin no immo itta e mum wonde transition no Mali, no Burkina, no Niger, e no Gabon. Wonde a nanata yimɓe leydi ndin toon no immo critique ɓen. Neɗɗo fuufa fuujo, neɗɗo keefero ittaaɗo barki. No yahi no fempi, no adda jawle leydi ndi yaltina. No fempi e hoore men, no waɗa sago. No jokkude jiyoy booboy taaniraaɓe makko, tantiraaɓe makko, ko koy jiyoy o wondi e mum, kanko Idi Amin. Himo imaade o, o nela bandiiji mbabbi goo yo yaltu fella sukaaɓe men ka tarawo. Hara o miiji wonde ɗum o jokkay waɗugol ɗum. O lanni warde kala mo o anndi ko neɗɗo kelɗuɗo ka armée. Ɓe lanni warde ɓe, ma ɓe pottina ɓe. Himo sikka ɗum tabitey, ɗum luttey. Ko anngal hakkille, ko kudde e itteede barke addi yo ɗen hakkille ɗon won ka seere makko. O miijo wonde ɓayri ɓeya to no deƴƴini, hein? Ko kamɓe ɓe woni waɗde lagite, ko ɓeya to alaa waɗde. Hay ɓen ton no waɗde, loppol men alaa e ɗum. Kamɓe ko ɓe militaire, yo ɓe ƴettu kuddi maɓɓe ndin, ɓe naɓa ga kamɓe, haɓɓo ton haa ɓe jonne ordre. Golle maɓɓe ɗen ko hiwgol frontière ji ɗin, dandugol jibinande leydi ndin e jawle mum ɗen, wonaa argol fempo ga birooji e lancugol jawle. Ɓe anndaa goɗɗum, ɓe janngaa, ɓe faamaa. Ko ɗo mi yangi duuɓi 8 miɗo gollude Aredor. Miɗo hiwde daimuji Aredor ɗen. Ɗe hedde ɗe naɓe ɗe yeeye Genève ɗo. Ɓe ƴetta in koye fuufa foyi ko jannga annda hunde, évaluation. Ɓen ɗowta kaaƴe daimu ɗen ɓe ara ɗo. Portoɓe ɓen loosa ɓe hôtel ji, ƴetta enveloppe ji kaalisi jonna ɓe. Portoɓe ɓen yiitida ɓe fixa prix ji ɗin ton ko ɓe faala. Évaluateur ji on ko sengo portoɓe ɓen ko porto. Évaluateur ji on sengo Lagine ɓe suwa porto go. Évaluateur témoin on non kadi wona porto. Ɗin koye fuufa foyi. Aide ingénieur oy ɗowtu koy koy. E kañum daimuja ɗen. No fempi ga hôtel ji no jonna enveloppe oy. Ɓe a fixa prix ko ɓe faala kon. Ɓe ƴetta ɗum ɗon ɓe jonna a Lagine. Ɗum versé ka banque centrale. Yimɓe Konte ɓen, laaminooɓe fewndon tuma ɓen, ƴetta mbuɗɗin ɓe dekka ɗi. Duuɓi 8 miɗo yanngaade, miɗo aynir daimuuje ɗen wa maymaykuuji an ɗin. Ɓe inni ɓayri min mi wujjata, mi jaɓata wujje. Ɓe jonnindiri juuɗe no mi ittiranmi ton. Mi yehi, mi yehi, mi ari, mi yehi Amérique, mi yehi, mi janngoyi, min ni mi artayi, mi cippay haa bauxite meɗen on o golle ga leydi men, o waɗe alumine, o itte o waɗe aluminium, henndoɗen tono ko jokki kon gollugol ngol waɗa alumine, waɗa aluminium. Développement tissu industriel on, usine ji cewɗi buy darnete, ko gollata kon piiji gollitirte ɗin ka raffinerie e ka fonderie d'aluminium. Gollen infrastructure men on, ila ɗati heɓi électricité, heɓi piiji ɗin fow. Développé barrage Konkouré on, hara ko développement kelɗuɗo. Ka tawta en heɓay courant ko yonata, ko yonata raffinerie on e fonderie on, yona industrie légère on ka leydi men. Exporten courant hedditiiɗo on ka leyɗe janane. Mi arti, mi yangi, mi dogi. Miɗo hakkunde avion je tun. Mi négocie projet arano on, projet d'usine d'alumine de Sangaréji. Mo capacité mo woni 5 200 000 tonnes d'alumine par an. Ɓe nomi goɗɗo, directeur général on ɗon. Ɓe itti, ɓe jonnimi projet d'usine d'alumine de Kamsar. Mi développé on ɗon kadi. Miɗo hakkunde avion je, miɗo ƴetta risque ji. On ɗon kadi gasi. Ɗin ɗon ɗiɗi kala. Mi waɗi étude de faisabilité o gasi few. Min négocie convention o gasi few. Financement woni bouclé, portoɓe woni prêt darnugo raffinerie ji ɗin. Ɓe nomi mi directeur général projet d'usine d'alumine de Kamsaru, projet Alcoa Alcan raffinerie d'alumine de Guinée. Miɗo habbino million 100 dollar ko iwata États-Unis, fii ko mi organisera déguerpissement e population wonno ɗon, ka min suɓi ɗon fii darnugo raffinerie on, darnana ɓe cité ka ɓe egga, min hetta nokkuure nden, min hoosane, min darna usine on. Ko fewn ɗon mi ari ñawndugol gitaanɗe Belgique ɗo. Alpha Condé ƴetti laamu ngun ɓaawo an. O heɓaali ko o waɗa. Si wonaa bonnugol ɗin projet ji ɗi mi négocie duuɓi, duuɓi. O ari mo wela kaalisi mo ñawli haa ka daande. O hawrondiri e Chinois ɓen, ɓen ɗon kadi no faala bauxite. Australien ɓe ɓen fermani ɓe baafal ngal. Indonésien ɓe ɓen fermani ɓe baafal ngal. Malaisien ɓe ɓen fermani ɓe baafal ngal. Brésil fermani ɓe baafal ngal. Ɓen ɗon wi bauxite maɓɓe on ɓe jonnata Chinois ɓen hannde kadi. Kamɓe kadi ɓe transforma e mum ka leydi maɓɓe, ɓe créa emploi ji, ɓe développa tissu industriel maɓɓe on, ɓe hendo valeur ajoutée ko heɓoto kon si a gollitiri, si a transformi bauxite on ka leydi ma. Ɓen tourni, ɓe fewti Lagine, ɓe fotti e Alpha no arno weela. Alpha wi ɓe adde bauxite, jemma e ñalorma adde, jonno lambuɗɗi. E Américain ɓe ɓen e Arabe ɓe ɓen, ɗiɗa projet ji ɗiɗi. A wawata wiide Chinois ɓe ɓen. Menen maɓɓe meɗen nawlotirde ka marché mondial. Wonde ɓen ɗon yo adu bauxite on, menen yo men darnu raffinerie ji alumine e leydi ka tawta e courant on mara, o naala fii ɗate ma ndiyan. Wo ɗum no ngesata. Alpha ni a onon kadi, terte projet d'usine d'alumine. Jokke ko jokkuno ɗon ko adugol bauxite on. Nden hitaande hari société ji ɗin fow ko million 21 bauxite yaltinta e nder hitaande. Duuɓi 2 ɓaawo ɗum ɗon, hari Chinois ɓen tun no yaltinde million 80 bauxite. Weetaango hannde, plateauji ɗin ilande ma Boke, heɓi Bofa, heɓi Kindiya. Jooni non ko Telimele. Hiɓe adirde bauxite o wuurde mayde, jemma ñalorma. No yaltude alaa battinde. Ko ɓe huɗaaɓe ittaaɓe barki. Alpha yimɓe ɓe o joɗɗinoo ɓen bonnuɓe économie leydi ndin. Saybou e maɓɓe no ka kaso hannde. Ɓe janfi Lansana Conté mo jannga on. Ɓe bonni leydi ndin, ɓe instali corruption. Say leydi ndin gollaaka ko ɗum. Alpha roni ɗum ɗon, aro ɓurti jiiɓude. O takki warngo ngon ɗon. Dumboya ngari ɓe lancude jawle ɗen. Ko hulɓini, paykoy ko jannga heɗaaki. Ko ɓen ɗo woni lancude, ko ɓen laamori pinka no lancude jawle leydi men ndin. Bauxite ɓe lancirde no ɓe lancirta. A yiyay no fewndo Alpha. Ministrejo gooto jogii camion benje adayɗe bauxite on Boki. Ko yatta 50 sortie d'usine. Ɓe pottini on ɓe débrouillade ɓe e camion hoy mum. Weetaango hannde ko gisement de fer ji ɗin Simandou. Ko ɗin kadi ɓe faala lancude. Sen jooɗike haa tawi ko ɓe huɗaaɓe ittaaɓe barki. Hara ko ɓen ɗon laami leydi ndin. Ɓe lancay ɗe jawle men, ɗe yalta, ɓe accida en e ñaami, ɓe accida en e heege, ɓe accida en e wartindiro. Parce que tampere nden si yewti nokku goo, ko enen tigi wartindirta. Onon jooɗiiɓe Fuuta Jaloo, sali immaade, sali faamude, fellitane hoore mon. On sinci piiro ka leydi men. Ngon piiro non watta e ɓaawo mum. Fellitane hoore mon. Si nanngondiraama, men fayɗindiray on e ɓe jooɗiiɓe hoore amen. Parce que haray on fof ko on couleur gooto. Eɗen anndi ko on naafiqiiɓe, ko on faasiqiiɓe, ko onon mbambi ɓe. Onon sukaaɓe, immee ko fewndo ɗo. Wiyaaɓe ko cadre, yimɓe fuufa fuuɓe. A nanay woɓɓe no yalta ɗo hannde wiya, menen ko sukaaɓe ɓen, ko sukaaɓe ɓen men ɓaɓanta. A nanay woɓɓe no inna, ɗaɓɓiten leader ɓe fulɓe sukaaɓe ɓen. Ko ɓe on lancude leydi ndin ni, ko kiikalaaɓe. Dumbuya en, Amara Kamara en, Bala Samura en, ko kiikalaaɓe. Fulɓe Fuuta fuufa fuuɓe jokkuɓe ɓe ɓen. Ousmane Gawal Diallo ko kiikalaajo. Ka hedditiiɓe ɓe, ɓe pooɗi ɓe, ɓe naadi ton ko kiikalaaɓe. Ko ɓeyo ton ɓen jeune ɓe, ko jeune corrompu ɓe, jeune ɓe, ɓe hakkille mum woni kañum kadi mooɓugol milliard ji. Hara ɓe mara expérience. Ɓe anndaa ko feƴƴe leydi ndi. Ɓe anndaa ko non dartorte. Wo ko kekuuje ɗen anndi kadi ŋattindirta. So on accii jannguɓe faami, anndi leydi ndin, anndi no jooɗora, anndi bonnuɓe, anndi no heɓɓitorte. On jokki pulli mon, ɓe anndaa huunde. Wonɓe wolde haala colli, wonɓe ɗaɓɓude poste. Si laamu ngun noddii ɓe jooni, ɓe nootorto ɗon. Kala nodduɗo ɓe ka ɓe heɓata poste ko ɗon ɓe yaarata. Si on accii woɓɓe ukkike, ɓe wonɓe wiide on hannde jokken kaari maa jokken kaari, ɓen fof ko lancugol mooɓoral men enen fulɓe ɓen ɓe woni. Haa kawni ɗo hiɗon mooɓi ka UFDG. Haa kawni ɗo hiɗon mooɓi ka CIFD. Jogitee ɗon jogoron ƴakkirɗe. So on accitii ɗon on jokki goɗɗum, wara on anndaa gerɗon. Yalla no balla men, Allah taw hara on nani. Ko fewndo ɗo immotoɗen. Ɓee ɗo laamu ngu holli en déjà ko ɗum ɓe fondani en. Warngo ngo ɓe fondani en ngon, si 31 décembre feƴƴi, ko ngon ɓe fuɗɗi en hollude kisan ɗo. Ka tawta manifestation waɗaaka, mouvement ngo waɗaaka, hiɓe immo fella fayɓe men ɓen no ɓe woowiri non. Annde, faame, yi'e patawle sasa. Allah taw hara on nani, on faami. Yo Allah wonu ballo men. En foola, inchallah. Allah en foolu. Bi hurmati rabbana taqabbal minna innaka anta samiul alim wa tub alayna innaka anta tawwabur rahim. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifuna wa salamu alal mursalin. Walhamdulillahi rabbil alamin. Haray ko hannde ñande 19 décembre 2024. Assalamu.